passé hol certain sozuji hande eden bay wiide lenyam lenyaagu maccu gaaku nati hasko hol certain gure ene wadi wala page ene wodi e der meden so tawi eden jidi habaade to bangal dum don tiadere lenyam lenyaagu bandirabe en kuttinaade koy men bandirabe sibi tettube hande heewi e der meden holbe ngannanta jusqu'a maintenant e koyemabe dans leur tete ko kambe buri di ngannata leji goddidi kinde wonnde hol kindeeti en jawndiri e der muudum so tawi be kaali be kaalani wala kadi ko dum be jangine sukaabe mabbe aano ko an buri o aano ko an buri o do rimdude donc je pense que djoul dimago ko golle e balle kadi mi sikoto ko neddo rimdina hoore mum bandira so bi teddube denne wono ka nyamminter ka jarnatedo handi enji nyamminanter bebe yarnantebe be hande ko kambe ni cikra ko kambe nyaminata ko kambe jarnata donc cikra ko hunde sanchi mu wawana hoore mu fu wawani hoore mu den maccu gaago adduno dum ko basal so tawi si je me trompe pas ko basal adduno dum hande en jiki ha gannanda a nyaminani jom a yarnani jom hoddani ma donc kany wada debriyer hoore mu wurnata hoore mu donc en juula en hoore en sakkode muddo donc je pense que hol certaine esprit en foti sanjude normalement donc yaware de entre meden so joom haali haalani en petit sanjude hande heewi sukabe meden be gannada e be jidu didi ko enen cali te alors kadi ye to gannada ne do ummo bangi ko do ara e wurma taw a anda hol ko woni anda hol hinde mo woni e konko e demgal mako anda ko woni jok dokka taw anda to ummi anda jinnabe mako a anda hol e lignol mo ummi me kokam me be kodduda be non an tellement andi ko djul adandi ko moj adandi ke dum do jinnaami ko ni moji me a hokotam jus ko yawaani ko digal ko be biar ko yawaani kasi ko dum en li tiagal leedi hokkubi sukaabe mum en safal be odon jafo hokkubi sukaabe mum en tubu ko be taw ni njuuraani njuulaani odon jafo bandira bo sibi teddube donc eden ji kawuji en wayno leedi be ngannada eden dokko sukaabe men leji goddi taw ngannada wona e leji men bandira bo sibi teddube te alors ko tawi ko e meden hinde ma e hinde goddo biya ala be lesnirta parce qu'on danda hinde je pense que bandirabe musibe teddube enen problème ko gila ton fuddi fuddi kay meden berde de eden petit yewtude berde parce que combatten holbe ngannada ko bi zuwata bowal ko be jaltinata ko tanirabe men ko sehilabe gonno ko kambe pidji e fof non alors que c'est faux holbe ngannada jusqu'à maintenant ça rutime tiagal ko be biyat ma ho laisse tomber bandirabe musibe teddube so tawi non jolf wiyat colore yimbe tanirabe meden pidji kambe mawndidi kambe nafundiri kambe badduno ko jamano mabbe enen jamano men ali ko jamano waydi waylo waylo ko ngurten ko kambe ko be ngurno ho wona dum ngurten donc je pense que eden poti yarut hen sérieusement nganden ko benni ko wona dum ngurten mun e jamano mum kadi eden beydo eden andudu diine eden beydo andudu ko Allah wi donc bandira musibe teddube je pense que d'abord eden poti changer de mentalité ji meddi changer comportement ji meddi parce que holi yen ko gannada ko yaware te Allah yida jawaw ne Allah yida jawo net djul fotan yidi ko kanyum buri goddo djul ko non bandira musibe teddube e kadi modi yidi to bangal gendiyan koobe men e c'est très rare diyen en haale ko faati lenyam lenyaako habantobe woni habaade modi yidi des bons exemples an kala ko bawda wonde jaggaabiye so tawi en yidudire e goddo lenyol gongol woni no wiyete hinde wonde dokka ha yimbe fof pawe hen kitumum an ko kalata ho ko biyata ho yimbe fof pawi hen kitumum a hokki exemple walla ni e sernaabe men haaloobe hande en ti hol sernaabe hol haaloobe mais pratique odon jafobe pratique modi yidi exemple uji ben dokka sukaabe mabbe ha yimbe fof pawa hen gitimum kabo den gila e men ko biyeten maccu gaago ko biyeten lenyam lenyaago ho gila e der men podden ko habaade walla president walla yimbe be gannada jom wuro kawuji baade non gitta sukaabe mum yen dokka be gannada jidundirbe walla ko faate affaire laamu e fof bandiraabe enen handi enji maksal holko woni mais hatta o mana arti e senegal kono so tawi tan e gure men e village uji men hetan leñol gongol wiyena ardo wala xinde wonde tan wiyena ardo tan be mbet ko non ene jarini hen holi hen fof ene jarini bi hen fof jawdi mabbe bona hen fof mais non c'est non be bia pourquoi dum bandiraabe te alors enen kabo bangi god eden be enen fulbe enen poti holle leñol gongol yida en te alors enen gon ken jiddidiran koy men enen gon ken gananda be bada respecte koy men je pense que bandiraabe musibe teddube ko gila ndiyan podden wadde lité ngitten on mentalité koy men ngatchen kala jiddu poser candidature mum pose tawi o meriti konko o andi eden gandi o don wa jokanaaji en o jogoro en village pourquoi pas enen on changement donc ko dum jinnomi jawten ko dum jinnomi yewen wadde hen debati
yewen mi tiaade ko batten ko ganden aduno ko bayidu aduno ko jaado donc le fait que mo fo hinde mum en way gardude hinde mum mais le changement bandirabe ko faté développement ko faté jangdeji fo eden gandi hande to odo hinde jangdi fo hinde goddo non don jodi bandirabe to bangal divoji jaren to bangal gandal ganden ngatchen hindeji di batten di jaren to bangal gandal ngatchen hindeji di